Woɓɓe sagu maɓɓe ɓe aynirai debbo wa baalil. Rewɓe go kadi yurmetaake moodi mum hay seeɗa. Landiɓe parce que mi yi situation maɓɓe on kono ɓen ɗon ko mawɓe non min non ko mi géne jo min mi géré on programme ɗon landi en ka bien sûr landi en ka jomba a fami programme ma o mi géré ɗum a fami e wonta problème jonna numéro ma on. Giwo on hino wakkili ka suka on wi'i kon ɓay himo andi sonja no ɗuuɗi ka nder suudu mawɓe uttinanamo hay seeɗa. Si a uttinana ɓengu ma ka suudu ɗum adda yo waɗu piiji go e hino mawɓen hino ari ka goreejo maɓɓe on wowlangomɓe goɗɗum. Allah an kadi hey ambulan dare kulle kole nder ndiyam an kadi hankadi koɗum hey saari kam saami saari kam fuɗɗu wowde to nani ko kam mi woni abba mi wolanama welo welo ko meɓi ko ande andi jombugo juɓɓen oɗon o wiye tum mawɗo si ukkike jombugo juu koye kuddi ɗum naye kuddi hande you can fait un bon plat avec pour moi hey, et puis plat mo mo union tay tay depuis mi wi'a ronkoda ha handi mi nyamal ka weliri wano et puis o wadi basal le tchetche o wadi tomate tchetche o wadi hako kon kadi tay ko tchetcho hako hen do wadno hako herja ko njani en njani e togos tay ko tchetto hey. O wadi ndiyam ton kadi ko silidi ka ko non mi anda kon no goni ma adire ko silidi ka ko solodu no gerdi wo o wadi kadi ndiyam danejan hore do eh ko mariaso o jetti o jika di o junji eh no ko magi o junji de dana o ji mi fala no ma noddude me tay jemi non da picca ko li dande an ko sahabi masi boy nambara to garaya jombu jiw nani c'est important min do jidira ngampa c'est important. Et puis comme vous dites, vous êtes un jeune homme, vous voyez comment tu t'en cas, vous n'êtes pas de ce soir. Vous n'êtes pas de ce soir. Mi waɗi baali nayi mi waɗi jaloɗi habbi ɓiɗɗa dina joɗo o nayi ɗuman jowi fo mum ɗo hawruno ɗi tati ɗi fop ko ɗum en bimbi modi ko fenan go ango han kadi accu laɓanala joni e kan ndeasi kulir ma acci ñawla landir ma tasi kulir ande ɗon daaro guesim seeda o jeedira nga ko jeedira onko hankaje mi waɗay ɗum ɗon ɓay haaray koko kine ɗen mi woni yarirde akadiis arino goɗɗo hay jombay nandi ko ñembi ton ukkiye mum yes a yow ñembi yow ɗumno or ñombu allah jaɓi min kadi ko addi ronko daaɗo ko ƴawnugon ɓernde goreejo makko on musiɗɗo abono partagea kañum vidéo on mi jeejima hino o taxi motojo ɗo kanko yo ɓengu mawɓen no jaatodiri awa jente ariɗa bonna ɗe kaaƴe a muudi ɓengu mono ga konnu adduma ɗo ɓengu mono ga konnu adduma ini ko ɓengu mon mi arani seybo ga inanelamo e waro ɓengu on aranda ye abbo nani abbo dei ɓengu an aranda komi arani ayaha e tum I'm not going to
to me arta eh azepa eh abi eh eh abi abi ai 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 to ne ne ba ta bara me rajo uno kai do wonde problem too eh jibe eh eh abi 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 jibe modi bilang hauji andi do meter alubata la moto habbo da la ara ko min nabortamo are ko kini don mi yaride ka ko hon won mi yaride min la wayatu go moto am golliro aw ay abbo abbo modi ah eh eh abbo mo war mi walande aba yirto da oh yirto aw dai ay do jogodo hamo ko fiwa tom badon he do jogodo hamo ya fiwa tom badon jogo moti hay hay sonde hayre bonni lango duma ha artong ayo kay mo won ti pey ha artong harande waato to meme ndir dey meter ara nangal freye so dey freye so wata nangu o ya die be ngam o taxi moto jotu waawi arande benguma o wi akko benguma mi arani tawa ala fere o ma o yaada e benguma o yaadi e benguma en hino mo ben hino arya hibe wowulito benguma miserimo kawtangal lombaaki akunde ton e gan hari be sutti yaari ko mi won be jalande kala ardo do be wadana figi yaagal ha o yaha e gan do non be ala se dego e ka kafa paske kala mo mi baaw benguma he do luubay dey luubay kadi nyiddey ha aboto nam ya fe makko bosamo e hino bengu mo ben hino tiro foto mo ben hayno mo bayimo wadi chonchi gorko himo hippi kepi e sikka ko sagata ari kamabe hino tiro foto hibe nyentade be ndara musiddo hatten do sida humpa suiton MB224 ka YouTube si a windi dum don a wawa ide abono da partage.